tesku yahu gandal maɗum amanton mbaɗa fayta a teskude yimɓe a yejjitta alkuli pulaare limtu mum mbaadi e simmum tesku ɗum a ko allah mo hono mum ala ba ko ballal allah bawɗo mo ronkani ba ko ɓamtare heɓata ko so en ndentani cako cakatagal cellal doole pamɗa da ko darde e dada tawengamani da ko ɗemgal wonde leñolngol wotta so ngal wodani e ko enda men du yummakko yurmede fa ko feere fandare faggude ɓamtare ga ko gandal guesam silani demdemo nimsani ha ko haare ha yaare basal moƴƴani ko inde kongal inni kala majjani jako jangde e jamiroje gentoɗomo lestani kaw kawral woni doole ceerago naftani la ko lelnen laabi sodorde ɓamtare ko lelani ma ko mahuɗene gota ko tadim ɓoggi matugaw ko fenen dimaw na ko nangodiren ha tiit tawen ceertani ñaho ñatugal me yo ñambu ganni sopani ngako gari e mbaadi e mbasani o ko lofta guene aadingal jasani pa ko parɗo ɗem gonna soyen puyani ra ko riwi majjire hiraddi addi gande ko lelani sako salfini gandangal men saynede ta ko tari ɓetta rabgol ba famdani ko ummo dar lomto ɓetta rabgol ba sofani wa ko janggo wirdu pular sa dayani ya ko yoytare addi yaware moƴƴani ya ko ƴellitare fini ɗemgal men yoddi mba ko binda da ko dara nga ko ganda ja ko janga ha mbawa ko joom beewal ko alkulen alkulini koye limtugal jeeya limtu pular ko capattati e ɗiɗi teskoɗa ɗa e goɗɗo ko huluɓa naftara wona hen jeeya pular kon ɗemɗini ko jangate yo jangge haala e naftore yo wur pular ɓamto haaloɓe yimre abou mamadou badio bon pular sabu